Assalamu alaikum bandiraɓe am fulɓe en mbayri yiidiki en mbayri hownirki ngadi e muñal abubaji haɗuɗi. Inde Muhammad Idris ɗo Chakkol Fulɓe TV. Nde ɗum channel amin ɗum albarka kullum min gaddano wato abubuwaji ko shafi fulɓe duroɓe abubuwaji daban-daban. En waɗa fata en pini jam, en waɗa fata en yalli jam, kama en kirti jam. Fulɓe bandiraɓe han haqiqa ko shakka wala fulɓe lesdi Nigeria duroɓe fukkori matsala hakkunde maɓɓe ndemoɓe. Wato kulmi fulɓe ngodi matsala hande, ba mamaki an pullo gonɗo nder gari joɗiɗo nder gari o ba a joɗotoɗo nder gari misali ma famtata ko ka hala sosai, amma da a nattaino da a goɗoto no gurtoɗa a natta o amma a'ai carkoɗa fulɓe ko da to ɓe ñallatata han nana ɗiwitore maɓɓe, to ɗum waɗoto ma natta hatta gureje fulɓe gi'a iri rayuwa maɓɓe no yahirta, tsari maɓɓe no yahirta, to ɗon faymotoɗa fulɓe wi cewa fulɓe hande fulɓe musamman fulɓe Nigeria e nder matsala, musamman fulɓe kama duroɓe e nder matsala, to ɗon da faymotoɗa ɗum bayani sosai. Ɗe balɗe mi yehi wato goɗɗum ɓangare ko mi wato mi yehi mi heɓi halartahi goɗɗi haalaji ɗi hakkunde remoɓe duroɓe irna wato nder jahar lesdi Benin, amma haqiqa al'amari ɗum haɗu wela fa, al'amari ɗum hunna non no giɗɗen ɗum woni. Anin toro Allah lamiɗo waddana en sauqi. To amma woni matsala ɗo nder wurije ɗe jahumi nder ɗe balɗe ko mi wato habaru ɗum ɓi hokka nder bari mi wato na farko wodi wonde wurire ko goɗɗum office to min jehi ɗum volunteer guards, wato volunteer guard wonde ƙungiyare ko min ƙungiyare wato nde gwamnajo jahar Benin Samuel Ortom waɗi tun zamani muɗum ƙarƙashi wato doka ɗum anti-criminal law wonɗo kama i doka ɗum volunteer wato ɗum ƙarƙashi wato ƙoƙari wajen protecting state makko lokaci ɗo o hawriti samarin o hokkiɓe ko hokkata ɓe motaji mana hokkiɓe kayan aiki saboda ɓe tabbitina ɓe karake shiyeri maɓɓe hakkunde remoɓe duroɓe ɗo to ɓe kala. Ɗum office ko yarimin to majjum wato wondi gari ete wato gari atirko fombina mayri haɓe wato ummi gaba go'o ko mi haɓe meddi gaba go'o sharkiti gilleji ngaɗi ka wolki ngaɗi ka nyamkina ewo bari wondi ɓidiri kamma mawɗi jiya ɗum photo ɗo to dow wato ra mota ɗo hon van hiros kamma kayri woni ɗon to nder kayri ɗo e hoccoy nder ladde e wartirindi asali ɗan sande en no cali jahami jetta nder ladde ɓe volunteer gal ƙarshe kamɓe kan jaɓiji hoccoyndi kamɓe ma ɓe kula ɓe mbi cewa e fulɓe ɓe kula e fulɓe ko ɓe kula e hoccoy kidi to fulɓe gaɗa ɓe goɗɗum nder ladde tun tawi warani e fulɓe nakke ɗum ɗo wonɗo kanka mayi ka ɗo hon joni haka ka wattayi gaɗa majum kam ma ɗo on gi'e goɗɗum photo ɗon ma kam ma goɗɗum video ɗon ma goɗɗum halarta goɗɗum mitti nder gari wato kam nder jahar Benin to kam ma e woɓɓe sukaɓe ko men woɓɓe fulɓe ndi fuɗɗi wondi wurire haɓe mbi koccaɓe saboda non kam ma haɓe kokkiɓe lokaci ko ɓe ɓanga ko bo jahanaɓe asali banyiɓe gonno kama ɓe ummake ɗum to ɓe gonno haɓe jahaniɓe gaɗa jahaniɓe Allah iko muɗum haɓe keɓayi kadi no giɗi ndiwiɓe ɓe tattaroy haɓe jonto kama ɓe ɓangi ɓe ɓeydiri yeeso ɓe keddi to yeeso mana tulli shiɗen ɓe je ɓe koɗi ɓe majji mafari jiɗon ɗum miti ɗum waɗama en hebbirami ɓe huɗe ngaro to mi waɗata kamin hunde lamma kamin hunde wonno ma'ana lamɓe fulɓe nodda ɓe sukaɓe mu'en to jaɓi to ɓe jaɓaki kenan kamɓe ma ɓe kocci mataki dow majji to kanka ma kaɓe kaɗo lafi kaɗon joɗi on nani ɗe balɗe ɗum waɗi miti nder lesdi Yagatu kayri ma ma'ana waɗi sulhu ɗum innata waɗay alhamdulillahi Allah lamiɗo tortoɗen wato ɗum tabbita gaɗa lesdi Yagatu kama on nani waɗi wato fulɓe ɓe ɗo meddaymi onon andi ɓe mi inna wurareji daban-daban ɗi anduɗon kama mi andi nder ɗum groupe on na sosai on nani kama lesdi Aboko kama sore nder gari Aboko kama waɗi wato e dow men kamɓe ma wadi sulhu ɓangare Aboko wato Apa local government area kamɓe ma waɗi wato sulhu nder alhamdulillahi ko men hocciɗa taɓi waɗa sulhu sundare wi fulɓe gaddi wato committee member maɓɓe sauran haɓe ma kamɓe ma ɓe gadda committee member maɓɓe fulɓe gaddi mutum goma kamɓe ma ɓe gaddi mutum goma a takaice to ɗum dari miti ɗum wonɗo saboda no Allah lamiɗo wadda wato sauqi nder al'amariji meɗen fulɓe Allah lamiɗo tortoɗe waɗana en sauqi nder al'amariji meɗen fulɓe ɗi wureji ɗi nemi ɗi goɗɗi aqalla de joni
mun gaɗa wato duuɓi joyenayi duuɓi joyetati musamman misali amaɗa misali a boko mare musan duuɓi joyetati ko joyenayi hande wiya pullo joɗaki ndi ɗo urire to amma hande wi waɗa so ɗo ayi cigaba to meɗen kasance waɗi abubuwaji noon e ummoro ɗi kunnure ko e joni ha ɓe mbiya sukaɓe fulɓe nanta sukaɓe fulɓe mbiya ha ɓe goni nanta ɓe mbiya ɓe nanta mi gayyaki wato Alhaji Umar Shehu kanko woni wato director social mobilization Macban mana meti Alakatul Burda Association daga FCT Abuja kama to Allah jaɓi mi yeynay mo yoɗo mo nanayan mi yeynay mo wato shin ɗume kokari maɓɓe ɗum mawɓe fulɓe ɓe gaɗanta sukaɓe fulɓe kama ngole noddol o woodi dow sukaɓe fulɓe musamman ɗo to wiyata sukaɓe fulɓe nanta sosai mana kamɓe gatta ɗum ko hani ɓe gaɗa kama kamɓe ma sukaɓe fulɓe janguɓe ɓe jangayi mana janguɓe ɓangare maɓɓe kamɓe ma ko hani ɓe gaɗa ɓe janga kam ma irin ngole noddol waɗanta ɓe janguɓe kam ma ngole noddol waɗanta ɓe to Allah jaɓi malam bisimillah amma artiro inde maɗa cikakken inde maɗa saboda eno mi saurarima gaɗana min bayani. Farko dai inde am Alhaji Umar Shehu Arɗo sarkin Fulani lesdi Karshi, at the same time ni woni Director Social Mobilization yetti Alakatul Builders Associations of Nigeria Macban FCT chapter. To ko mi hokkata ɓe shawari dai da farko tarbiya ɗum dañoɓe dokkata ɓe ɓe daro ɓe sauraro ɓe tokka ɗum game da ko shafi shaye-shaye funi ɓe dena ɗum. Neɗɗo to nattayi shaye-shaye da wuya inde muɗum wonno ko mi dokkata ɓe shawari e dow non no giyata sukaɓe kawriti to siire noon wala ko kuwata noon imere min dokka ɓe shawari ko wadi waɗa kokari na durgol tan en ekkito sana'a en darano jande kañum min dokkata ɓe shawari bo inchallahu min giya in heɓa cigaba majjum. Alhamdulillahi emin gaɗa kokari joni nder jagoranci ɗum Allah hokkimi min gaɗa kokari min giya min pooɗi hankali kowa to a andi durgol joni ngol hoti to famɗen durgol zamani ta wodi ɓiɓɓe Allah rokki maɓe diya en ɓe kamati ɓe janga to ɓe jangi goɗɗini sai potta ɓe gaɗa maɓɓe janga to na e jandi nden en keɓata cigaba to na e jandi nden wala no gatti gaɗe e laytin maɓɓe to alhamdulillahi joni dele fulɓe e bororoɓe e kogole leñol e dege e kowa ɓe gaɗa kokari ɓe gaɗa e laytin maɓɓe ɓe gatta ɓikkoye jande. Alhamdulillah, Alhaji Umar Shehu, Director Social Mobilization FCT Abuja chapter Macban min goreke sosai Allah sako alheri ɗum shawara ɗo kokkuɗa kama e maɗa fata matasa en fulɓe i shawararima kama ɓe nana ko ɓeyata ɗum fuu hande ɗum woni jama'are miɗami ɗuɗɗinangol vidéowol e maɗa fata Allah lamiɗo tawima ko e hokka en nasara ma yewtake meɗen ni woni mo moɗon Mohammed Idris daga Shakkol Fulɓe TV.